Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ko salminde on e juurade on e arde tongande on karfeje jangeteɗe to banggue limto Qur'ana Arab. Ɗeɗo alkule so Allah wallima a andi hen kala hen harfere no wiyete, a wawi ɗum windude, a wawi ɗum jangude, andu jangdema ɓurata webde. Heddo kolleɗa harfere nde so adima nono windirte, so woni hakkunde no windirte, so woni sara no windirte, so serindima alama wondi hay goto no windirte. Harfere kala ko noon yarata. Ganda arwande nde no windirte, so tawi tawama hakkunde bindol no windirte, so tawama e sara bindol no windirte, so serindima alama wondi ganda no windirte. Ɗum jangate e Pular e Ɓur'an ko fof rendi. Ko jangate hen ko e hewde ɓurani 28. So gasi noon mbawa dañde kaɗa masa, sa wawa karfeje ɗe nden sa wiyama ya mas a wawata dañde kaɗa masa. Ɗum noon jangata karfeje ha mbawaɗe gayna mbasa hippude heñade. So gasi natana ko wiyete masɗe, nden masɗe kadi tongue e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo dabɓo. On saaha kolleɗa no masirte gona e masanede, aɗa yaada hen ha Allah hokkuma sago ma. So gasi garen gonen rendinde hollirde no watte ha renda, aɗa holle, aɗa ekkine ekkande yawde. So gasi noon mbawa kala ko winda janga, kala ko jiɗɗa windude binda. Ɗum noon heɓorto koye jangude ɗum e famde ɗum. Sa windanama a gayni, hankkadi binduɗo o yalti hen, hankkadi ko an jango hedditi e jangude. Sa jangi noon a wodi ko cagguɗa hen, windande nde ene moftoye to wiyete YouTube to, dental, diine TV, ko toon bindanɗe gonata e moftede. Nde wonno ne wawi waɗede WhatsApp he majjirma walla momtoroma donka andi ɗo woni, jaaha to YouTube to nawara connection ma jangoya. Ko ɗum saabi noon ƴettanmi on groupe keeriɗo janginde Pular, keeriɗo janginde alkule Qur'an Arab ha newono on. Nde wonno hewɓe hen ngala connection mbawa yaade to YouTube to jangoya toon, walla jaaha toon donc yiide no rewodiri ni. Kono so waɗama e nder nokku tan keeriɗo, sen gari gadden windande pawen ɗon, kayre tan ɓolde wona ɗon, taw ala audio ji, ala vidéo, deƴƴen tan ndeƴen janggen. Ɗum ɓurata foftinde en e jangde nde yaawa. Alkule jangeteɗe jinmi addandema, on saaha mbawaɗe jangude, on saaha ganda no ɗe poti, ko ni tan ɗe mbayi. A yaɗini tan jangate e banggue limto Qur'an Arab ni foti. Ɗo tan mbawata hankkadi wona a yalti e ndeɗo majjere. Joni noon ngara mbaɗa daniyenne. Ayi, witta ɗum ha laaɓa cere alluwal he. Ayi, itte ha laaɓa on saaha e alluwal he.
ittama ha laaɓi on saha gandano ɗe mbiyete ɗo woni allif hankadi mi anda ko ɗum woni allif mi serti allif ɗum ɗo woni ba jorɗo ba ko ɗo haaɗi mi anda ɗum ɗo woni ta jorɗo en juburtako ɗo yaltata mi anda ko ɗum ɗo wiyete hun endu gasi mi serti hen e majjere mi anda ɗum ɗo wiyete ja tongu piccuɗo walla ja cawɗo en ja tongu en ko ɗo woni mi anda ko ɗum ɗo wiyete ha tongu e ha cewɗo ɗo yaltata ha tongu ha cewɗo ɗo woni on saha mi anda ko ɗum woni ha tongu piccuɗo ko ɗo ha cewɗo piccuɗo yaltata kadi mi arana oɗo banggue ɗo woni deel so waɗi ni ko deel toɓɓa hen toɓɓere dow muɗum wonta zadel zadel ɗo ko ara holko serdiɓe ko ndeɗo toɓɓere toɓɓi e dow muɗum andirmani wiye zayyin ɗone ene wiye sinara ɗo kadi keɓata siñiƴe gotum ɗo kadi ko sinara kono ko ɗeɗo toɓɓe fawi hen innira shintoyɗo piccuɗo walla shintoyɗo ɗo woni soridu piccuɗo soridu ɗo heɓete piccuɗo o fawa hen wiya soridu piccuɗo ɗo woni soridu piccuɗo ha joni ko toɓɓere nde ɗo serdiɓe ɗo wona do reedu piccuɗo doridu piccuɗo baridu piccuɗo ay ɗo woni ɗa koyngal ne wonno ene nandi e koyngal innira ɗa koyngal kadi ene nande ba mo pularo ayde ba pularo ko liwdirte kono ɗo ko ɗa koyngal wiyete ay artiɗo koyo toɓɓere nde ɗo serdiɓe ɗo ko ra koyngal ɗo ko ayna baaliɗo piccuɗo mbaɗa ni ko ayna baaliɗo piccuɗo ko toɓɓere nde ɗo serdiɓe ɗo wiyete ko rayna baaliɗo mbiya piccuɗo rayna baaliɗo piccuɗo ɗo kadi woni fa jorɗo ɗo ɗa fara ɗon timmi kadi garana ɗo woni keef lamara mimarak nunarak mawɗo wow yanara gasi wona nogas e jeetati harfeere jangetede e limto gasi qur'ana o dow ha less ko ɗo haaɗi ɗo so ɗiggi kala ko winda a jangani ɗo woni ɗiggani kadi kala ko jiɗɗa windude a windaɗi ɗo woni ɗiggani alwal ngal ɗo gootal toppitoɗa mbawangal on saha kala ko winda hen annatamo tampintamo loratamo on paami ɗon ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañitoɗal ngal janngol ngal mbawon ngal son donkiɗen je mona walla on hen nodde en 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara caggirɗa saggere ma nde sagguɗa a saggani ɗum jinmi
kono ƴeew noon sarama ɗakkoɗa jannguɗo ene holluma ene walluma ɓura yawde e ma. Hankadi kala ko jiɗɗa windude binda, hankadi kala ko binɗa janga. Nokku wonno woodi wonode jiɗɗo janngude o, bisimilla ma ngara janngen, ngadda temedde ma 4 nanna e kees meɗen, reena golle meɗen, sabu ɗo ko weeyo wona galle, ko weeyo gonɗa, ko weeyo ngo ko namdi ko tawde a arani galle, mi arani galle, wadde anne jaranma temedde ma 4 ngara bindoɗa janga kaliru maydu temedde 4 mbaɗata hen wona aɗa janga. Sa jangi a wawi ko an jeeyi mi jeeya. Gandal ma ngal janguɗa mbawɗa ngal hankadi wonti ko an jeeyi mi jeeya. Non ko an jangowo o haalda, ala suka, ala mboɗo, ala debbo, ala gorko jiɗi tan wiya janginoɗa limto, janginoɗa hijjo, e rendinde e tarde. ɗum ɗo balletoɗa ha mbawa ɗum, hankadi kala ko winda a janngani, ko janguinoɗa ko a ɗigginani. Ko jangde culol noon watte, jangde codol watte inchallahu taala. Ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina, on jarama wa salam. ƴette kuɗi mon e carnet ji mon, mbañirɗon janggon ɗigga. on koola koye mon, ƴeewon camorɗo on, ɗakkoɗon sara makko, o holla on, o walla on ha jiiɗon lawol. Yo Allah wallu, kadi yo Allah newnu, kadi yo Allah reen, kadi yo Allah won gondiɗo nder bowal.